assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya o habrirde Pinde TV sikki ala to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde e nder duunde baba adama he e nder joktina windere ɗi funnague e hirnague rewo e worgo sahal kam e ɓaleri dimo e dimajo baba e babateɗo baɗateɗo hen tette e tettano hoore mum min calmini on min juurima on to mbawɗon wonde no mbawɗon wonir kala en calmini khalifa men to banggue diine en calmini kadi khalifa men to banggue aada sikki ala en garti e yewtere meɗen nde ganduɗon ko yewtere wiyetede diine e joljole hande woni yewtere meɗen arwanire ɗo e plateau o inchallah fa tabarakallahu so wiyama noon diine e joljole sikki ala ko yewtere abbide eko fati e actualité woni kala ko kewi kala ko hesɗi e nder rendo ngo holko l'islam haali hen holko woni hen yiyande mana l'islam holko alquran haali hen walla holko sunna haali hen wona sallah sallam jangguini hen ɗum noon eɗen joddi e ceerno men mo gandanɗa hoorema kadi ko ceerno Oumar Doukouré gorko mo Sinthiou Garba ɗum noon ceerno Oumar sikki ala en junnotako mi tottuma konngol calmodira e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe inchallahu taala falyatafaddal maskouran. alhamdulillah wa shukran ceerno Mansour eɗen mbiya bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu enen calmina julɓe pop debbo hen gorko suka e mawɗo eɗen ñaagoɓe duwa eɗen ñaagoɓe yaafuya eɗen calmina kadi mawɓe galle o e ardiɓe galle o e liggotoɓe ɗo ɓe fof kala julwol kadi en calmina ceerno Mansour minen kadi min jetti Allah min jetti kadi sababu gartirɗo min ɗo henno o hunde foof ko ma waɗa sababu yettani Allah kadi yettata sababu woni sababu hamin gari ɗo min garti ɗo e yewtere men premier en garti ɗo hande e waddudema yewtere nde beltima en calmini julɓe ɓe e ɗum noon mboɗo heeɗima ceerno Mansour machallah a jarama ceerno Oumar Doukouré yo Allah yo moƴƴere ɗum noon enen foof en nani calminali ɗi e ndiɗo gardidi ɗiɗo calminali urɗi dahmuɗi calminali barkinɗi ɗum noon eɗen lomto kadi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe kala min mbima wa aleykumussalam wa rahmatullah wa barakatuhu ceerno Oumar Doukouré woni toɓɓere men hande koko faati eko wiyete at-taawun woni ballodiral eywa ko adi foof eɗen mbiya tan bandiraɓe men ɓe gandanɗa hoorema ko wonɓe e nder région Matam woni e nder diwan Fouta o oɗo inondation woni ɗamɗo ndiyam ɗeɗo ilameje e ɗeɗo maaje ɗe ganduɗa barasuji mumen ene gudditi ndiyam natiri banggue o bang yirbini kadi koɗorɗe kadi yoga hen e pittali mbasama hen kadi yoga hen kadi e jawɗele kadi tilfima hen jomen mbasi hen pittali mbasi hen jawɗele kadi koɗorɗe jirbi hen ɗum noon eɗen mbiyaɓe tan massa mana oɗo jaaƴi janɗo e mabɓe ɗum noon ceerno Oumar Doukouré mi arta e maɗa ko adi foof holko woni haqqe julɗo e julɗo musidɗo mum bandum holko nela sallah sallam haali haqqeji hakkude julɗo e musidɗo mum julɗo haqqeji gonɗi ɗon ɗi ko holno ɗi poti ceerno Oumar Doukouré. alhamdulillah wa shukran la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim en beltima no fewi e namdal ma ceerno Mansour ko adi foof eɗen mbiya bandiraɓe heɓɓe jaayiyaji ɓe e nder Sénégal ko taari Sénégal haɗa aduna haaɗi yo massa eyyi nde won noon julɓe fof ko gotum kala gonɗo e caɗele wonɓe ɓe caɗele ɓe kadi yo Allah ittu caɗele amin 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 eɗen duwo pittali paariɗi ɗi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ɗum won sababu naddeɓe aljanna allahumma amin fatoraɓe hen ɓe kadi eɗen duwonoɓe yo Allah lomto lomtina amin amin eyyi ko boni e jawɗele ko kadi yo Allah lomtin yo Allah lomtin yo Allah kadi hannani en ɗo amin amin kono kadi fof kadi ko moƴƴere tan sen daari adi fof en mbawa wurde caggal ndiyam Allah yo kullu shay'in khalaqnahu min ma'in hunde fof taga koye ndiyam so ndungu leeli arde tan enen fof en jahlat par ce que ko ma toɓa kala ko remete wawa remede jawdi wuuro yimɓe guura wadde ko yurmede Allah addi toɓo ngo neɗɗo kadi woɗi wi tan ko welma ko tan ko ɗum tan keɓata ala heɓat ko weeli keɓa ko metti nde wonnon Allah wi ko huwa adhaku wa abaka ceerno Mansour Allah wi kanko tan woni jalnowo neɗɗo o jara ha herkita o gayna kadi o woynuma ha goya bojji cimci ha jejjita wonko menno weldema etta kadi même action de Allah addan action goto ɓe goya bojji cimcim ɓe jala ha keyna e ɗam ɗo ndiyam ɗam kalɗen jaayi e garɗo o hol bonniraɓe kono weltiɓe holɓe ganda ko joni marché mum ne feewi won joguiɓe laaɗe a faami hande a faami sago mabɓe ko ndiyam ɗam ɓurni woto yaw gasde par ce que koɓe gañoto ton ko ɓe toon goya ni woni aduna wo adhaku abaka woni aada aduna eyyi kala ko ari no weliri fof
won modum lori won modum metti no dum metti fo kal won modum wadi arranger jon non yewtere nde taadi mbiɗen ta awunu ko ballodiral Allah wi ta awunu wala birri watta quoi ballodire e ɗiggere ballodire e kulol Allah joni noon Allah tagani en tan acci en Allah tagi en wi innamal mu'minuna ikhwatu julɓe ɓe ko musidɓe fa aslihu bayna akhawaykum wallahi moƴƴodire celline musidagal hakkude mon joni noon wonko waɗɗi en enen Allah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haalni en hakkeji hakkude men ko hakkeji jeegom hakkeji julɗo e musidɗo mum julɗo kodi jeegom hakkeji jeegom ɗum ɗo julɗo ene jeeyama ɗum an ene jeeyama ko hono ɗum hakke premier julɗo e dow julɗo ɓe mbi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ma hiya holɗin hakkeji o wi hakke premier so tawi a hawri e julɗo o calminama isa laqiyahu fa sallim alayhi sa hawri e julɗo calminama nde wonnon ko salminago woni caabi yeeso kañum woni caabi neɗɗo ko ma calmina neɗɗo o salmito ma mbawa haalandemo haaju ma mbawa namnade wajiɓe mbi yeeso wona kaso kono cokaɗo hen fof ne andi ene andi c'est ça alhamdulillah salminago ko hunde mawde salminago kadi ene jogui ene calminirta neɗɗo saɗa salmin neɗɗo o woto ɓawlin yeeso saɗa salmin neɗɗo o laɓɓin yeeso ma mosa mbadda hen kollama aɗa welti kanko kadi somo jaabo woto ɓawlin yeeso إذا هويتم بتية فحيوا بأحسن منها أو ردوها son calminama e salminago dutte ko ɓuuri yodde salminago walla son mbawa kam dutton hono ɗum ɗon nde wonnon ko salminago woni caabi yimɓe so kodde e galle soɓe pino yoɓe calmodir soɓe calmodira ene itta gañgu ene itta sikki ɗum woni haqqe gadanowo haqqe gadana o on noon hakke noon kono tawana jomum pina tan goto fof ne tummini ne ɓawlini yeeso goto fof ne ɓawlini yeeso ne yara gauche ne yara droite walla pina jomum tawa weltaki ara salminago tokoso o hekka kañum ne nanani mettina kaari fini hande wiyanimi jam waɗi o sikkata kanko ɓuurimi wawde tekkude ay jomum tikka maw tawam ɗo tawa kadi kanko biyaɗo salminani o tawa salmini tawa salminago ene famɗi oto sikka o salminani ɗum walla kanko yejjira salminde fof ene waɗa wallahi ɗum noon wadde moƴƴude jorto ene moƴƴi enen fof ken poɗɗo salmodirde saabu ne sa wi hayrukum man bada sahibu bisalam ɓuuri moƴƴude e moon ko gadiɗo salminde musidɗo mum nde nelaɗo haali ɗum seydina aboubacry e seydina oumar ɓe juuli tan ɓe gayni seydina oumar woni e woomade woto adade salminde seydina aboubacry nelaɗo ndaɗo action seydina aboubacry action hakkude mabɓe no baddarni kamɓe ko nelaɗo haali pop gasi jida e men ɓe ngala hen sikki ɓe darata hen joni noon nelaɗo ndaɗo action ndeke seydina oumar woomima yawani salminde seydina aboubacry faye makko salmini mum nelaɗo mi hoddiɓe nelaɗo wi an oumar mi yima aɗa womo a salminani seydina aboubacry o fayema o salmin oy nelaɗo ko an winomin ɓuuri moƴƴude e mon ko gaɗiɗo salminde musidɗo mum joni noon mboɗo yiiɗi tawi baraji ɗi ko temeɗɗe ɗiɗi walla ko ujunere seydina aboubacry nawa baraji ɓuurɗi hewde ɗi o ado kam salminde ɗi sakkitoma salminde ayi ko ɗum tagui mbiɗa womo mi yawani mi adaki salmindemo voilà andi ɓen kam mbaɗata e ɓerɗe muɗumen kaari salminani mi salminta ala par ce que ko Allah ñawara ko ñaawi gasi goto fof ko dañatno ceerno Mansour dañi wallahi ɗum woni hakke premier sa hawri e neɗɗo o calminama hakke deuxiéme julɗo e julɗo so tawi julɗo o noddima notɗamo neɗɗo noon noddata tan ko gueɗe ɗiɗi neɗɗo noddata koye ballal walla nodda e faabu neɗɗo noddata ko yo faabe ha hande fo tan koye ballal gonga walla o daña weltare o nodda so dañi weltare o noddi omo yiiɗi notede gonga par ce que ko yimɓe jonnata kew bon so tawi kadi o dañi musiba o noddi omo yiiɗi faabede te kadi ko ɓuuri neɗɗo fof ne wawi faabademo de kono ko haani faabademo ko hoddiɓe makko ɓe ko haani faabademo ɓe kadi ko bandi hen ɓe taadi wiyama innamal mu'minuna ikhwatu julɓe ɓe wiyaka jiiduɓe ɓe de Allah wiyani innamal muqarrabina walla jiiduɓe nene baba taƴƴi taskiɗe no moƴƴi Allah wi ko julɓe ɓe ko julɓe gonga de ikhwatu joni noon tawi ɓe goni julɓe ɓe gonani ikhwa ɓe gonani musidɓe firti ko l'islam mabɓe wona gonga so l'islam mabɓe ne heddi eyyi joni noon so tawi ala ko heddi julɗo o noddima e fawbu o ya ɓorno paɗe ma darɗa ballamo a fotani ni darade haw nodduma julɓe so gondi nelaɗo Allah sallam so juuli salahu o daran jamaka
hol garɗo julde holmo arani garannoɗo julde mo arani o namno kaari sen selli balɗi ɗo yiyanimo ñantar ɓernde so juuli o gayno ɓornoto paɗe makko kanko woni sahabaɓe jaaha galle ɓen ɓe ƴeewa ɗumen sene celli so tawi julɗo heeɓi caɗele aduna aɗa andi o heeɓi caɗele ya mbiyamo massa ɓornoɗa paɗe ma so tan kadi wonko mbawɗa e poos ma ballamo so tawi kadi bagage makko ƴeŋnete hoɗande makko naati ndiyam aɗa jogui suudu kokkamo o waɗa hen bagage makko aɗa jogui huɓere nde ganduɗa aɗa eggi walla sohlani luɓamo wona hen par ce que kono ɗo woni ɗo o waƴa raw par ce que ronko dañde ɗo wawi ɗum probléme mawɗo kadi ko caɗele hoɗande so naati ndiyam duusuji ɗi naata ndiyam te neɗɗo wawa joɗade sans douce non gonga neɗɗo wawa hodde e bedda aɗa wawi walde e bedda ala probléme kono il faut kebloɗa aɗa wonde sukaɓe il faut que yimɓeɓe ballodira jañane yimɓeɓe isa qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahillahu lakum son mbiyama jañane yimɓe jañane Allah yañana on joni noon so tawi julɗo o noddima ya wallum hande eɗen gandi diwan Dane Maayo mo boniraka hen heewani famɗi mo boniraka hen kay kono bonandeji mbaati eyyi joni noon taade bonande yaaji kala mo ganduɗa oɗo ko ceɓorɗo aɗa siɓori to banggue hakkille aɗa siɓori to banggue moyen aɗa siɓori to banggue nokku ya addu ballal ma hayso feere ene sohla fof koye taawun fof koye ballodiral fof ballal ɗum ko hunde waɗɗinde julɓe ɗum kay en kalani haala affaire état sa yiiɗi état kañum ko kañum woni baaba fofof kañum woni nene fofof eyyi kono noon état ene jogui darde mum kono état en mbawa felde ma ɓurti par ce que ɓe gona yimɓe islamiyankoɓe 100% ɓe laamoraki l'islam sinno ko l'islam ɓe laamorino tan ma wonno wayani kono noon ɓe laamoraki kuule l'islam sarɗeji l'islam ɗi ittata noon eɓe mbaɗa ko poti wadde kono kadi ko ɓuuri moƴƴude koko enen mbaɗen ko poɗɗen wadde ɗo e men sabbade ɗe ewa ɗum woni deuxiéme o ɗimmijo o tata ɓiijo e ko haqqi julɗo so tawi julɗo o namnimama ko ganduɗa kalnamo mbasa ɓawlude makko reedu a yi liggey omo ƴeewa liggey aɗen so heeɓi liggey ne nafamo kalnamo société naggam ne ƴetta yimɓe tawde kadi andi aɗa humpiri laaɓanamo reedu aɗa andi kadi kanko expérience makko wawa hokkudemo continue ɗon mbiyama sa yi société ko ni pour o wawa ɓoyde ɗon goo sa yi liggey haalan bande pour o daña ɗum ittata dañal ma kono woɓɓe ɓe wiyata ko somi haalni neɗɗo o nden o dañan min pota walla o daña ha o ɓurto kam walla nden o daare mi daare woɓɓe ɓe woni yimɓe jittan kañumen tan yo daare kañumen tan yo gande kañumen tan yo dañ kañumen tan yo gon ete kadi yimɓe donki ko famde Ceerno Mansour so tawi an tan dañi bande en dañani a dañani taw sa dañi miskineɓe jeenayo an tan woni hen galo sa rena joni mbattaɓe sappo mi sira holnaki de par ce que kala e mabɓe dillude wiyata ko hokkam dilli fo wiyata ko wallam joni noon kamɓe soɓe ballama ɓe dañi a fofti ngaluma ko nani sara sa woni e nder ɓe cellani a safrani ɓe goto fof ne ɗojjira banggue ene rafa banggue ɓe cellani sa rena joni ɓe damma ɗum kayne laaɓi wadde safrudeɓe guila ɓe daɓani de ɓuuri holnade ewa Ceerno Mansour namnal wiyatno kadi haqqe tati ɓiijo mo julɗo duwa e julɗo so tawi neɗɗo wi tissio l'islam accani haydara est ce que so tawi neɗɗo isli mbiyamo alhamdulillah fa chammatuhu muhlitamo so wi tissio ɗum kadi widano buhliddemo nde ko hakke makko e maɗa an nanɗo ko yetti Allah ko yetti Allah ko duwa woni ɗon andi joni kanko so wi tissio kan mbirama ko yarhamkallah kanko wiya yaghfirallahu lana wa lakum est ce que faami konngol goɗɗi fof nan toon ala kuuli haalin ko duwa woni ɗon yarhamkallah yo Allah yurmi kanko wi yaghfirallahu lana wa lakum yo Allah hafrani min joni noon ɗum so hawre amini maleykaji jabama wallahi jabama te enen ganda hol waktu jabaɗo ene wiya tan ɗiɗo waktuji ene jaaba kono Allah ko majjinɗo gueɗe ɗe joni noon kala neɗɗo isli sa duwani momo o duwani mama julɓe fof duwanama ko avantage julɓe fof wallahi ne selli bon donc ɗum woni haqqe naye ɓiijo haqqe battowo joyi so tawi neɗɗo o rafama jaaha calminama
surtout ɗon noon ceerno Oumar Doucouré neɗɗo o so rafama pour an mana koddiɗo makko walla juulɗo bandiko walla enɗam makko ɓurɓe ɓattade pour mana jahon calminommo ƴeewon holɗo mana ɗo cellal makko ɗo tolni walla so tawi wonko jogui ɗon ballomo to banggue ordonnance uji makko e ko banggue alhaali guura makko ɗum ko hunde nde ganduɗa himmude kono noon wona hunde wemde eyyi ko ɓuuri hewde ko jomumen kewi ko accude ha jomum wona waddude korhorel mayde walla ha jomum wiya hawri e ladial hankkadi ne ɓe ndondo sakuji maaro e bidongaji nebam hankkadi gayne kirse hankkadi tebbuli gadde yimɓe ne ñama ne jara hankkadi wonta soobo yoɓata elle ko belemma te kadi awa serude mette e belemma hande eyyi ɗum ɗon ɗum ɗon joni wiya so tawi neɗɗo o sellayde eyyi ya juurowo neɗɗo wona woto jooɗo kadi hawa rafe jaaha calminama neɗɗo sohli nafede o gila ne wawi neɗɗo sohli nafede gila ne selli gonga neɗɗo sohli wallede o gila ne wuuri est ce que wona ɗo maayiɗo wona ɗo maayiɗo wona ɗo wawana hoore makko haydara ɗo ayi gila ɗo sohli ligguey ɗo ballamo ɗo sohli o wawa ɗo ballamo o wawa woto accu ha o ronkira nafde hoore makko mbiyaɗa immina ne sikki naggue ngue gila ngue hooraki ngue weeli ñemminde ngue daro ngue yara ngue daro kono sa acci ha naggue ngue yani ko mangue immini ha ngue hori ayi ko ɗon coɗanta sana legal ngal fo wiyata yo an balle min gimmina naggue horiga nan ɗo te ko teddi ko min meeɗi wen gaari balle min gimmina ɗo naggue horiga so seeɗa min mbaala ɗon walen ƴettata ko unugal nanna e nder reedu he ɓe nanggaɗo ɓe nangga ka ngue immini te ngenɗo naggue so ngue maayi hay tew maggue tiiɗat est ce que joni noon ko adi enge hew enge yetto ɗon wallude ngue ñemmina ngue taadi joni aɗa wawi soode sahuji rakkal a waɗano guila nden tan joni noon ko ɓuuri hawnade jiiya neɗɗo rafe o sellani on hôpital omo jogui probléme ordonnance an docteur ɓe soppini tan ɓe mbinat ordonnance an ñawɗo gonɗo e ñawɗo aɗa jogui deux probléme aɗa jogui probléme aji ɗiɗi aɗa jogui probléme neɗɗo ma mo sellani o aɗa jogui probléme kalis ko sooda ordonnance o jiiɗaki kadi daɗɗundi ko yoɓete hen ko ñamre ko yarte wallahi joni noon jiiya galle no woruno galle no waɗi yimɓe sappo yimɓe sappo ɓen noon ko wayno joni an ko Matam koɗɗa min ko Sinthi Garba Konni hôpital men mawɗo diwan men o ko Wourossogui gonga wona wonɓeɓe kadi jogui hôpital goɗɗo mawɗo ko wayno Jum en takkiɓe taw jiiya galle o goto fof waɗa passe mum aller retour ene wawi pasde 120 walla 150 joni yimɓe sappo so goto fof paasi 120 boni fof wonan ujunere fawde joni ɓe ngala koɓe kokki joom ñawɗo o gonga ɓe ngala koɓe kokki leliɗo o walla bandiraɗo wallitoro par ce que ɓe joguinoɓe mbaɗi passe kadi ɓe gaari koɓe dental ɗo jooɗe ala hôpital ala salon yimɓe mbaɗa réservoir ko daɗɗuguel gotel woni ɗon kadi kanko ñawɗo wonno yiiɗa yimɓe jiiramo wonno neɗɗo tolloto wonko ɓuuri hato jinde o yiiɗa yiyeede kadi garɗo fof hollata ko maayi e ñawɗo o pour so hooti min kay tawmi kaaride mo leeli koyngal makko ngala komo darni ngal to mo forti tawmi kay tubaki ne heɓoy hofuru a faami wallahi hankadi ne joomum hankadi won hen ni jarata ko ƴewde ko kaali walla wonti kadi gacce joni noon so tawi ko ballal wonno ɓen ɗon yimɓe sappo paaso 120 soɓe ndendini paasuji ɗi woni ujunere ko fayi ɓe kokki gooto on nawi paasuji ɗi yettima wi ko yimɓe gallamen nelimi kamɓe fof ponno arde mi lomtimaɓe hande mi lomtimamaɓe ndehe ɗum ɗo ballitorɗon ɗum ɓurani ñawɗo o ɓurani ñawraɗo o eko fof ɓabbitto tan yaaha par ce que kamɓe fof so ɓabbitima alaɗo jooɗe goto feere ma yiya a faami kamɓe ɓe ngala ɗo ɓe joƴƴini ɓen eɓe gonde probléme ɓe hen garata ko nawtude docteur ɓe cehanaɓe kadi pinal ene sali ɗum ɗon yimɓe ma jaada e jamanu sa yadani e jamanu daɗete neɗɗo il faut oɗo hoore mum mise à jour ceerno Mansour tigui aɗa waɗa formalité no téléphone waɗirte mise à jour ni so wona ɗum aduna daɗete wadde hewɓete aduna daƴi ɗumen hande ceerno Oumar voilà donc ko isa mata fattabi uhu hagge batto jeegom so tawi neɗɗo o maayi yaare goski makko joni noon hande cikkata yimɓeɓe ɓuuri wawde darna neɗɗo so maayi so maayi goto fof no wawi sode kasanke e nde wuuri nde e nde rafande fof ala nde wuuri nde goto daratama ɗa so yiiɗi mbasa hasira so yiyama kaari maayi neɗɗo ne goto wawi altude volontaire sooda kasanke mbimi gaddi kasanke makko goto fof kadi acca liggey mum so yimɓe jeeyi ɗo gaska ɗo goto fof kañum ɓuuri wawde asde subhanallah kala nannguɗo peel hokkata goɗɗo
kala nanguɗo gasirdi tampata pourtant kay taadi aɗa waɗe e leydi a wonta yiye ande kaari ko jortate e leydi non joni noon est ce que yimɓe ko noon poti wurdude par ce que maayiɗo ala ko wani hoore mum kadi kala wawi waɗe ɗon wona kanko naftorto ko wurɓe naftorto kanko sohno ballal ko nde wuuri nde ko nden hakke makko so maayi tan hakke makko taƴƴi yimɓe joni ko nde wuurde nden sohno ballal joni yimɓeɓe ballanimo gila mo wuuri gila mo selli ballani o rafama ballanimo joni so maayi hankayi hankadine diwri fatima ko jurnirɗen gurdam ɗam ballodiren gila ballodira waɗi ko waktu ballodiren gila nde weeli gila ballodiral ne weeli eyyi ko ɗiɗo hakkeji jeegom de nelaɗo men sallallah alih w sallam mo jaam e kisal wonimo mo ko ɗum ɗo woni hakkeji hakkude meɗen est ce que machallah ya ceerno Mansour machallah ceerno Oumar Doukouré a jarama yo Allah yo moƴƴere en paami ɗiɗo hakkeji jeegom ko ɗi goni hakkeji hakkude julɗo e musidɗo mo julɗo bandum woni komo kodduɗa o mana bande mo ndenduɗa enɗam mo ndenduɗa ƴiƴam walla mo ndenduɗa muynam hankkadi kala julɗo tan gonɗinɗo Allah andu ɗiɗo hakkeji jeegom ene hakkude ma e julɗo musidɗo ma bande ɗum noon batten hakkillaji kadi yo Allah hokku en wawde aynude kadi hakkeji ɗi inchallah ceerno Oumar Doukouré eɗen gandi oɗo saaha ko bundi toɓɓere nde woko namdal ɗiɗoɓal ngal mbiɗa andi ko ɗon battidortoɗen saabu ko hedde hojomaji ɗi kewani holko woni ballodiral holko wiyete ko maana taawun ko wiyete ballodire e ɗiggere walla ballodire e moƴƴere holko woni ballodiral hol façon ngaji hol sifaji muɗum e mbadiji mum ko wiyete ko ballodiral ay alqur'ana jippima Allah wi taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan ballodire e ɗiggere ballodire e kulol Allah ko premier taw wallude neɗɗo o anda Allah wallude neɗɗo o anda jamiroje Allah e kaaɗe Allah wallude neɗɗo o kadi o daro hen anne kadi balla yimɓeɓe e yemirde e hadde gona ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar kono sa yimɓe manam ballodiri e ɗiggere holko ɗiggere nde won hen pularu mumen waɗɗani so wiyama ɗiggere holko woni ɗiggere nde holko firti birru ɗiggere so wiyama tan ɗiggere ko peewal enen fof eɗen gandi conde so ɗiggani soni waɗama laccirde mettan ñamde ceerno Mansour eyyi kala ko ɗiggani tan mettat hutorade hayso puccu sonko ɗiggani ko mettat jolte hay puccu hay almudo so ɗiggani o mettat wurdude hay debbo so ɗiggani o mettat wurdude ɗiggude nde hunde foof eno ɗiggirta neɗɗo ɗiggirta ko needi neɗɗo unira ya wonde condi o ɗiggirta ko banggue needi to banggue jikku o toon o ɗiggirta banggue haw ɗigga eywa so tawi koko ñamate ko sohla ɗiggere mum ko yo ɗaɗi wonto condi taw kalata koye goddol ballodire birru yaani e moƴƴere birru moƴƴere kam hankkadi naati fof dennagal mbaadi moƴƴere naati ballodire e jikkuji moƴƴi ballodire e kulol Allah kadi kulol Allah ngol jibinta jikku moƴƴo ceerno Mansour gonga wona Allah wattaqullah wayu yuallimukumullah kule Allah andina on kon ganda donc sen ballodiri e kulol Allah en ballodiri andinde yimɓeɓe Allah yimɓeɓe gandi Allah gandi hol gonɗo nelaɗo tan a andat julɗo c'est très important sa yi en ganda hakkeji hakkude men en ganda hakkude men ko hakkude men e Allah manki taw andude andede par ce que anen yiɗen manki andude 99% o ko seeɗa andi hen sen ƴettiɗo joni e nder temedere capanɗe ko yimɓe tato gandi hen Allah yimɓe tato ɓe ko goto woni gollirowo o heddi ɓe ko ganda nde surtout ko andaka wadde eyyi par ce que enen gaadi e diine enen haal pularen enen jiira diine nder Sénégal enen kolli diine enen ñaanti diine kono hande elle eɗen ɗefi wadde retard to banggue diine o kadi eɗen manki enen haal pularen eɗen jiɗodiri eɗen ballodira eɗen jiiɗi diine kono ballodiral e nder men ene ɗefi mankude par ce que eɗen manki wawde ɓamtodirde ay hoddiɓe men ɓe par ce que en mbawa wadde neɗɗo marketing en mbawa wadde neɗɗo o e place ñantemmo jonnenmo en mbawa ɗum artiste aji men ne jogui on probléme seere men ne jogui on probléme anduɓe men ne jogui on probléme pour neɗɗo o yonne men foof men foof yimɓe heddiɓe ɓe ƴetta neɗɗo bolle puyɗe e yeɗɗo yonne tan hankkadi wona neɗɗo e sarta aɗa andi oɗo kay ko huywere woni ɗo enen neɗɗo men tedduɗo wona haydara par ce que neɗɗo ko banden jonnanma ko kamɓe jonnanma kolla wonko gonɗa woɓɓe jiiya ɗum yooɗo ɗumen wallahi
kono enen la plupart hayso neɗɗo woni ceernajo e nder wuro ɗo e jeeyaɗo wona ɓen ɓamtanamo de ko wuro wongo ɓen garata ɓamtamo ha hankadi heɓoya nokku yimɓe wuro gon ɗon naata hen hankadi puɗɗum wona foɗanade o so ziyara wonno ko ɓeeɗo puɗɗoro ziyara o ha hankadi heɓa nokku yimɓe wuro ɓe puɗɗo natude hen par ce que faami so ɓooyi kadi walla tawi koye nder famille gonɗa famille ji janani garata ɓamtuma so yi hankadi ha woni famille ma o wiya ko kañum jeeyi wiyan amba kadi heddiɓe est ce que aduna wona noon eyyi joni noon haqiqa ta awunu ko wallodirde e kulol Allah wallodirde e peewal wallodirde e ɗiggal e wallodirde enen koye men so caɗele ngari e nder meɗen daroɗen e safrude caɗele ɗe leñol ngol ne waɗi alɗuɓe leñol ngal ne waɗi anduɓe leñol ngol ne waɗi jomen pinal leñol ngal waɗi jomon gande e jomen yaani jiyanɗe fof nene leñol joni noon goto fof yo addu ko jogui ko yo addu ballal mum hen hey so Allah wi allazina yu'minuna bil ghayb yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun koɓe arsiqina ko eɓe nafɗa arsiki wona ngaalu tan ceerno Mansour woni nde cikkata mata woni foti nafgue tan ko ngaalu kala mo ala milliard uji hankkadi so wiyama nafgue kañum jeeyaka e foɓɓe nafgude ɓe eyyi ceerno Oumar eɗen keddora hojomaji ɗi tan hankkadi ne haralle ɓe ne kollen waktu o hankkadi seɓɓitima eywa ko noon tan ceerno Oumar ɗum noon a fawat ɗon fiɗen tan inchallah ha aljuma paaɗo sahura welede Allah holko woni wasiyama faade état o woni mana laamu ngu haggila hay anduɓe men walla hay alɗuɓe meɗen holko woni erago maɗa fewde e mabɓe ko mana e oɗo inondation gonɗo e nder diwan Fouta walla gonɗo e nder leydi he e banggueji ɗi kala ɗo ganduɗen hen eɗo en ganda hen foof holko woni hen erago maɗa fewde e mabɓe ceerno Oumar Doucouré alhamdulillah ceerno Mansour eragam tan ko yo yimɓeɓe paabo julɓe ɓe e yimɓeɓe paabo boniraɓe ɓe jawani haydara joguiɗo wutte yo nawanɓe joguiɗo faaɗo yo nawanɓe joguiɗo marla leeso sac maaro sac meew nebam yo nawanɓe joguiɗo base yo naw so ari ma hutore taw kadi aɗa jogui ala hen haaju bande nene ronkiɗo waali ɓe hen ngala leese ko berti ɓe hen ngala base uji laamu ngu yo wat ko foti wadde ko so laamu kadi waɗani en mbawa forsude laamu kono enen kam goto fof ko wawi ko yo wat guure ɗe kadi ɓe boniraka ɓe yo jaaro boniraɓe ɓe ƴeew koɓe jogui ko ɓe nawa toon ɓe mbaɗa ɓen massa eyyi par ce que hunde foof ene wawi kewde e neɗɗo eyyi aduna ko danggo wawde noon tan hande waɗa jaaɓe tan janggoɗe murtoɗe kala ko heewi bande e caɗele yenan ɗen paɗele kadi en mbawi hebdema janggo ɗum tan woni ko basiten yimɓeɓe ko Allah wi en ballodiri ko sen ballodiri wona ha nafa Allah ko ha nafodiren enen ala ko mbawɗen nafde Allah haydara sen ballodiri Allah ko Allah sen ballodirani Allah ko Allah kono sen ballodiri ma gurnam men ɗam hoy mbaɗam weeɓ ɗam wasa sattude eyyi tampere nde ma ustu yo Allah hokken wallodirde sabu Allah amin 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 machallah jarama ceerno Oumar Doucouré yo Allah yo moƴƴere ko noon tigui yewtere men diine e jole gasi ha laaɓi caméraman ko Djiby Dieng wa yesso haalere nde musidɗo moon oustad Mansour Sall yaadude ceerno Oumar Doucouré to rési wonno ko Ali Falen en jettiɓe kamɓe foof technicien ji foof ɗum noon wa akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh